E kuɓol kuwinoɗen, enen en kuwinooma kuɓol. Fa pulaaku yitodira. Fa pulaaku wadda. Fa pulaaku ɗalda. Mais no tabital pulaaku yarata hannde ni, hoɗum woni heen yiyannde ma? Min kay njiimi heen ko gacce mawɗe. Sabu sosi tabital pulaaku ko Mali. So eɗen ciftora, nden hitaande nde mbiyatmi Adama Ba Konaré wi hannde, kanko waɗanoo la marraine du festival, kanko wonno inna muɗum waalde nde, dental ngal, hawriinde nde. O wi'i hannde Bamako woni capital fulɓe aduna fof. Eywa, ɓeeɗon fuɗɗunooɓe haa leyɗeele goɗɗe naati heen, haa fof renndinaa waɗa winndere nde fof heƴi heen. So wiyaama ko enen woni ronkunɓe faamondirde e hakkunde meɗen, batte koongu e yiɗde yiyeede walla yiɗde innde, eywa, ɗum ɗo ko gacce mawɗe wonande kam fulɓe Mali. Ne njiirume kay hannde, sabu won ko fotnoo waade, ne fotnoo waarude, wonaa nii foti yaarude. Min kam, ko gacce tan njiimi heen. Ko miilɗa waɗi ɗum? Waɗi ɗum ko natti yarlitaniiɓe ɓe. Hanti wonti geɗal joomen jawɗeele en e geɗal laamɓe. Sabu ndeen ko fulɓe, fulɓe tigi innitortooɓe fulɓe, kaalooɓe fulfulde, annduɓe pinal fulɓe, ko ɓeeɗo ngardinano. Ñaayrooɓe. Ñaayrooɓe ɗum. Ko ɗum nganndi, ko heen pini, heen mawni, ko kamɓe nganndi ko woni pulaagu. Hanti wonti tabital pulaagu, hay so ne waɗa batu, wiyee woto fulfulde haale. Sabu won fulɓe arɓe e meɗen, ɓe nanta fulfulde. Kono gooto haanno ko ekkitoyaade fulfulde, sabu hannde ne jannge. Kono batte makko kanko gooto wiyee hay batu tabital pulaagu, woto fulfulde haale. Ɗum ine weñi mi no feewi. Eywa, sabu so huunde wiyaama, huunde kay neɗɗo yiɗaa ko innira maaya. Inniraama fulɓe. Fulɓe noon njogii ko ɗemngal, ngaal ne foti ardineede. Tabital eɓɓanɗe mum gadane, kuccam muɗum fof ko yiilaade tawa waɗde saggitorde ko mbiyata ko dictionnaire pulaar. Tawa fulfulde aduna nde fof ine renndine. Kala jiggiiɗo konngol jananol, ngol jiggaaka ngol to woni to ara waɗee e nder saggitorde he. Awa jiggaaɗe ɗe ngoppe, njoñe. Walla e nder saggitorde he haale heen. Eɓɓaama heen kadi jokkere enɗam. Eɓɓaama heen waɗde kaalirɗe mawɗe, taw ko kaalirɗe daraniiɗe fulfulde. Aan kam a dogi heen. Gila e nguurndam Tijaan Aan, onon e Martin Faye en, on won ko mbaɗɗon heen. Allah waɗi Tijaan yehi, on projet yaari noon. Kono ɗum ɓooyi eɓɓeede kadi, tabital ina jeyanoo e eɓɓanɗe muɗum ɗe anninoo waɗde. Ɗum woni fedde jaayndiyankooɓe. Eeyi. Leyɗeele Afrik ɗo fulfulde haaletee. Eeyi, e daranaade kadi yo ɓe keɓ kaalirɗe, ɓe keɓa rajooji, ɓe keɓa teleeji e denndaangal to leyɗeele fulɓe ngoni. Hay so tawii ina renndinee kamɓe fof, kabaruuji maɓɓe ne mbaawa rentineede e haalirde mawnde nde walla télé mawɗo o, ɗum ɗon fof on eɓɓiino ɗum, kono Allah gaynoraani. Ewa, yaari noon, kono kam anniya o joofiino. Sabu woodino ko ngolluɗon heen, aan kam aɗa humpiti, jaraani ko miɗa ruttanoo ma e haala. Ewa, ko wiyde tan, yo ɓe nganndu ko sacrifice woni heen, ko ittande leñol geɗal. Ewa, so a fooɗii noon, so a anndii ene bona, haani ko ngoppita. So a anndii tan, so a fooɗii taƴat, haani ko ngoppita. Sabu neɗɗo haani wonde ko lommbiiɗo. Sabu so a yaw, won mo ceɓorɗaa. So a haawti, won ma ɓuraani. Ɗum noon, nganndaa tan ka lommbiiɗo hakkunde yimɓe. Neɗɗo woto toow haa to juuɗe yimɓe keɓata ɗum, kono woto lesɗu kadi haa yaɓɓe. Yo won to hakkunde ɗo.